islam est venu pour la paix islam ko dina aran ka uttu wana dinul fitna wala dinul fasad sondari ko tawoton islam ko victime woni ndare par exemple afrique do ka wete central afrique don bangi bangi central afrique julbe ben ko be 10% on andata ko ko Allah wi al yahudi an nasara ko aybe juldo ha wura e leedi katata ko julbe ben ko be minoritaire ene nagide do nganda criminel yaga be en nganda ngengu be nyengu fi yeddu ko e majorite nagide ko don waawi de pie julbe lagine do sinara ko amerique ko julo avion jewari ko wi pie julbe ben ko be 80 et quelques pourcent e leedi do ko noy pide do ko don waawi pide julbe le senegal godo wata haylam haylam wa wata wiide immani ke julbe lagine ma senegal bay ko be molami si be wi me sali ko lami da men ko ande gadi ko ande hitta on jeli donc ko sa wuri e leydi ka julbe be woni minoritaire ka be woni 10% 20% 30% 40% ko do ngandata ko Allah wi ko la tajidanna ashadda an-nasi adawata lil ladina amanu al yahuda wal ladina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddata lil ladina amanu al ladina qalu inna نصارى هاي غوتو مابي داي كو نافي جينيبي اي فنجيبي بانغي سنترال افريك جوبو بن كو بي مينوريتير 10% او يي كو دال بي كو كا بي اسا ينادي فوس كومين غاو بي ادا دو تشابان جو جوبو بي دارنا بي هيرسي لا بي غوتو غوتو هيرسا دو بو غورو دي تو تشوفو فكادر غاي كا بو تويتا بي يتالي دي بيوم بيتا اسكو ميديا دي هولاري مي est ce que yani en yi goddo no susi wiade do juldo lagire do ma senegal ma nali ma nigeria e ko tako da bay juldo be ko be minoritaire yi ko gari be ko ya he birmani goddo woni be wadari juldo be birmani hay bikko mabbe hay wadgo bikko ko isa ko yetta ukka wure je ne bangi yi dun ka ruin gas be ben be arakan région wiyete araka non ko majorité minoritaire be yona hay 12% population birmanie l'armée de bouddhisme be hindou be be fo be yalti be yadi hore mabbe be hirsi be wari be sansantini be sunni be kononi be sunni be gesere be sunni be tiuli dadje be wi be alaje wala de leydi zero député be madi zero ministre en de leydi be ala congo de leydi be fiyengu li annahum aqallu adadan bay ko be minoritaire kono julbe be wuri kala ka be fandi haray ko be tonyaabe ko be victime hakunde israel e palestine israel e palestine philistine ala ko be ala palestine be israel no mari dole be army bali de ngandi ko be premier allié wuri ko be ko be afo amerique institution yandal la fop goto sou sta condamné israel dum no jay condition ni sa lamba to institution ni a che israel wa ko fala e yi be jette sar de combat wal be arab be fewti na soudou palestine be fellam dum muncho day ko ndetton ko fo teme e chapande guluje yimbe ware de wotere sa yi goto de balde jeego ko guluje jeego yimbe wala chaque jour 1000 personnes Jenin, Ramala, Gaza, Mfami, Yohana, Baitul Laham, Kaviete Bethlehem, donc Allah kobe alari julbe. Be waray julbe teme dere, si julbe jeti lampura wal wali hayre fili, godo yu mape be nando julbe ko terrorist. Mfami, o wali crime contre humanity. Si on nangama o hetu tako hali tagye. Fiyer du julbe ben komino nitere lehindi. A ko dum mi woni o wiude wonde dina kan juldo be hay goto ala yidi do juldo on sabu islam makko juldo yi wakilo yi da hore mudum fa madina mun kan anda dina mun kan potto dire e di gal balawuje nambar waji ko yimbe woni rondade habito bakay e indi islam dum no wadi sabu ha buino ani islam buino wuli islam sabu dum hay juldo go do sikiti islam bal ko dum kadi wobbe go kadi woni tonyirde kala juldo noddo wo jogido dawa uttudo jogido o do dawa as-salafiyya
hisu do noddugol yimɓe ɓen e argol e dow laawol nenaaɗogol e laawol moƴƴuɓɓen si ɓe faalama gonnude en noon tigi ɓe takkidamo e ɗum ɓeyna ko ɓe woni waɗde hunde kaali ko ɓe woni liɓude avion jeɗe ko ɓe woni waɗde ɗum ko ɓe woni waɗde ɗum ɓe dogina yimɓe ɓen e maɓɓe tawale kala annduɗo ko wiyete manhaju salaf aqidatu ahli sunnati al jama'a on finde ala tahoore leydi allah ɗo rentinde yimɓe ɓen e bone e fitna hawtide finde bal kono nelaɗo rentinirno bone noon ko noon yimɓe sunna ɓen kadi daroyimo rentinirde bone no nelaɗo hulirno noon battane bone ko noon yimɓe sunna ɓen woni rentinirde kadi e fi battaneji bone ɗi ko ɗum waɗi no nder ton si goɗɗo ɓurima doole o laamike ma ko ya ɗofto ɗon jebbiloɗa dara solution ngo harana dartagol mo waɗo gora ko saabu pamoneta victime enan haray islamu wiɗe ko ɗum ɗo wonno dina de dagal nelaɓe amabaɓe mi arta on koyno annanelawgal tateɗo wonde durmaɗo yette jallo durmaɗo yette jallo yo awa e nelaɓe ɓen annabaɓe ɓe fof e maɓɓe ko julɓe wonno ala sabilul misal e wi annabi isa ko julɗo wonno daa ila al islam wa kana musliman wa taraka ashabahu ala millati al islam koye hoore islam wakki ɓeɗo disciple ɓe makko yaw sengo yeeso dow ɗon seeɗa moussa kana musliman daaru yusuf kana musliman ko annabi yusuf du'i wi rabbi gad ataytani min al mulki wa allamtani min tawili l ahadisi fatira assamawati wal ardi tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin allah waran ko mi juɗɗo wattidalam e moƴƴuɓe ɓen annabi ibrahim abraham le célèbre ami d'allah mo ɓeydata giɗo allah suɓaɗo lemi d'allah mo allah suɓi ha waɗani nulal sms min allahi tabaraka wa taala ilayhi bi annahu yuhibbuhu ikhtarahu khalilan message ari toye annabi ibrahim immorde ka allah o suɓikema ami koye wonu emi welduɓe ɓurano ɓanginanen ɗum fattakhada allahu ibrahima khalilan allah ƴetti ibrahima giɗo ibrahima o ko julɗo wonno musulman ala wawɗo contesté ɗum on tagaka contestira ɗum bindi on ala kana musliman e nani ko annabi ibrahima ko wi ko kanko annabi ibrahim en nani ko tori allah ko rabbana taqabbal minna on ka duwa o jofata ɗon ko honnu ngo wino rabbana waj'alna muslimaini laka ko ɓay ko mafuɗum bihi si yawari ɗo sina ɗum ko muslimani kana muslimaini kana ay huma muslimani muslimaini kana huma muslimani o wi ijalna muslimaini laka allah waɗum en julɓe ɗiɗo wonandema tawaffana e kawi ɗon yani wajalna muslimaini laka wa min zurriyatina ummatan muslimatan laka allah waɗum en julɓe ɗiɗo jebbilaniɓe ma min e geɗalan ismaila waɗayamen ka zurriyaji amen ka keeci amen ɗo kadi yaltoɓe ɗo ɓen kadi wona mofte kadi jebbilaniɗema julɓe allah jaabini du'a on adnan yalti e ismailu adnan jibini ko ɓen ari ha hewti e arabejo wiyeteɗo on ourais on ɗo jibiniri noon ha hewti abdulmuttalib abdoumanaf ari jibini wiyeteɗon abdulmuttalib jibini abdoulaye jibini mouhammadin sallallahu alayhi wa sallam du'a o jaabiɓe ka almami juɓɓe ɓe yaltika keeci makko kanko annabi ibrahima e geɗal makko on ismaila annabi ibrahima jibini sengoto ko wono e israil kon ɗum ko annabi ishaqa jibini yaquba jibini ɓiɓɓe sappo e ɗiɗo no jeeya e ɓe sappo e ɗiɗo nene gotoɓe ɓen ɗiɗo yusuf e bunyamin mo cociri ɗum wiyata on benjamin yusuf e bunyamin wiyeteɗo benjamin on koɓe nene goto heɗitiɓe sappo ko neneɓe feere ɓe
بيدو سابوين لو يتي إسنا عشرة نقيبا قولي دين ولا تشودي دين ما أودي دين كا بنو إسرائيل سابوين لو كونو غن نبي آقو بايتي لو بيدو سابوين لو لما أدركه الموت دي مايدي نهيو كنو عن نبي ساق إسماعيل يعني عن نبي آقو بكون أو يونو باو عن يهودا بين شومي مدينة بهاوتي كبيري محمد ويمين إبراهيم أكو جولو وبيع من جودي كاري النبي يعقوب أكو جولو الله تيبي نقولانا يتي بكو يعقوب ودنو يبيت بموفهم دوما يتا أتواكا متواكا بتواكا الله أدري يوتري لين خبرهم وأدتري مو استفهام أم كنتم شهداء إذا در يعقوب الموت سيكيكو نوما سيكيكا بيناه ونوكو كولاندي تنكي عندي سي مسان قال سي أفالجي تران قال أرضيكا كوچان بانان دي كووولي بيكو فيلو إفائل ورنو يعني فائل مفعول به ورنو ني إذا در يعقوب الموت من المفعول به ورنو كم بوني دو كمبلمان ورنو يعقوب ني كم بوني فائل الموت سابوكو مايدنين واري يعقوب ونا يعقوب واري مايدنين يالا داندو ارا يوتيدي دمسه دو غاري كانان ديكو وودي سابي ازهدر يا اوبا ازهدر يا اوب الموت هاريكو يا اوبا اري ولي مايدني ميدا ناندي دو كوس دي غاندو نو كاتي واريتي اندا وراين ها كو ازهدر يا اوبا الموت دي مايدني ارنو يا اوبا ازهدر يا اوبا الموت ان قال لبني دي يا اوبا ويرو ميبي مومبين ما تعبدون من بعدي اني النبي ابراهيم ربي الله ماي بن ام اسحاق ربي الله ماي بن ام مولى اسماعيل ربي الله ماي ني بي يوم نو سابويدي كوم سابويدي كوم ريوي تو ما تعبدون من بعدي يعني استفسار نو اكزامين نو كو يو اندو سيتي بي جابي ووري دوغول اسلام باو ماكو لما سالهم ماذا قالوا قالوا دي نعبد إلهك وإله آبائنا إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون بيبي هيك بابا تا ماكو كومي ريوا تا كوريو تيدو ماو إريو تيدو بيم ماو إريو تيدو بيم نامي يعني إني سورو أمي مو إسورو ما سورو ما أم بابا أمي كو إبراهيم بيم ماكو إسحاق دوكو سورو أمي بيدو فوري بيتيدو مابيو إلها واحدا كوريتيدو غوتو ونحن منن كدي بيبي بما دو اي كو دوم من تاو ما اي كو دوم من تاوري بيما كو دوم من تاوري سورما ونحن منن كدي لاو ونان ديو المسلمون كومين جولبي دونك nous avons compris ici clairement que Jacob était quoi musulman annabi yaquba ko juldo wonno isa ko juldo wonno anna musa ko juldo wonno yusuf ko juldo wonno ملكة سبعين بالإيس كون مينا تكاليسو عركة بطو بينا رين إسابيلا لابو كهانو بس لكانكو لابينو ها پارلمان مكو واتي مويو انغو كاما لابو مغوتو اختاكا نحن أولو قوتين وأولو بحث شديدين انغو ييب دولي مياهن دوين حق بايما جاكان نبي سليمان نوكو يمن فليت صنع لهم يمن بالإيس ورنو همولامي دينا يمن هان زميك يمن هان زميك كنت نان أمريكو همولامي لام كرونها بكا لان نتاكو ما كنمو هم بتاجه من سليمان عنو شام همولي دي سوريا لهم ويانا يمن هي بكوتي لهم بالإيس نقومو لا ولام ما قوالا اوتينا من كل شيء هده قوكا بيجي دي فوق ndego service de renseignement ngana bi sulaymana o hududa equipe bungo no yalti do wana ko ministre be me yata gara otoje jokkare be yimbe do ko yahugol humpito ko honno lamateri ni way ko honto ellaaji woni ko honto pewa duudiri do beede ta mankiri beede service de renseignement wallahi baybe hewti service de renseignement sulaymana baynati yaman be yi ka sulaymana be yi ka bilqis ko no be arno be wi he karmo ko en andi sulaymana ko annabi ko lamdo malikun wa nabiyyu gar be wi cerno he do lami ni leji shamido debbo no lami takko mere do ko buri me hawnude
ولا ها عرش عظيم كنو ماري جمله لام مي ياري لام دو جودي اي صفات دي كنو ماري دانكي كو جاوتا والو مي ياري غودو دو جاوا وكيم هيمو واوي لام تيري ماكو نين كدي ليدي نينو كوتي نيما جي نينو تيمبي كنو نون يسجدون للشمس كنانغي نيبو دي سجاني داري ان با جو دي لام دو باي اوناني يسجدون للشمس o ha saaki neemaaji di Allah okkibe kono seeti nani wuurugol makko don keferon takko makko o silminaari Sulaiman ko dum hirugo danti ko manta hakki makko yaareedo laamu ko dolniko hakki makko yaareedo kono bayo wiyama inna yasjuduna lishamsi hibe sujjane nani ni Sulaiman immino kisam nodditi kisam rasabul manjam larme den himo mari larme cholli himo mari larme niuji himo mari larme sitai haaju makko yani kandi am himo mari larme liki ko yimina siko kawewe mo mari larme chundi tous les corps confondi himo mari lam ko haa do ka eden o wi kono gerde tebbe be fottani ko yawgol nangale ni wattani ka lamateri makko Sulaiman wi o wi ido gandi ne ko yimbe mabbe dole ان الملوك اذا دخلوا قريه افسدوها وجعلوا عزه عليها اذله وكذلك يفعلون سلاب بن مرتري يمبه بن بوني ليدي سلاب بن غردان ليدي بوني فروال ودولي طاعه ولاه الامور ما لم يامروا بمعصيه الله دون دون امر واجب سيبي يامي كاد يدغو لالا دون كوبي لا با ديدو ونافو كاد وولي جاتا ko yogaabe yide day mabbe laaba na be reedu ko du'anteedo na hudeteebe sabu sa hudiibe kuddini jaabike Allah mu yaari fonnagol mabbe ko bolo roto ammo be laami ko du woni haray ngal bubbi la yuwima annabi Sulaiman o wi na dum watte wona yen doolu be kaka mabbe be woni haray do nodde be ka islam wa kataba risalatan ilayha Sulaiman windi lete وفضل الليت رب بسم الله الرحمن الرحيم ها وسكت الليت رب واتوني مسلمين على لاكو جوبي ووات الليت من عند سليمان مرد سليمان جوبنا يبيل بيسو في يوال الليت رهوتو سيكو قطع يواتو تا كسون دو جوبنا دوناتي كاوي نويري كاوي دوناتي دي جوبي دينكا پالي دولي الليت رب كاليت رب يتنو bako yi kasera do hediti bilqisu bay hendi ke leterum wobbe wi ka hore danki makko hududali bi leterum wobbe wi ka tabul makko ka biro ka paleton ti ka biro makko wobbe ni ka fore wata dum wobbe ko wi ka ministre de l'information makko doare do libi do leterum do yehi do jodi kasera ko dum Sulaiman wi nondi jodo kasera ndara maza ko hundu be fewjata ko hundu be wiata fi letero bilqisu baye ni ke letero mo wi inni ulqi ilayya kitabul karim innahu min sulaiman innahu bismillahir rahmanir rahim qur'ana wi bawo bilqisu ni ke letero mo ndari mo o wi mi buganama do leterde kono letero ko yimorde e sulaiman letero no fuduri ko mi meeda nande no wole bismillahir rahmanir rahim en barki do riinde Allah handu do rewede hala kafida kay goddum jo yurmede hubitude julde kefero kadna mo yurmede mu herani gomdindo tun kala kara bilgisu yi meeda nande do nane mere handi ko nangi ngen tagi ko nangi jeeyi ko do sidde su jande nangi o no holna fi Allah ko do yudo maza ta'muru la ma de ni futum ngoni be yini a nanu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadidin ide mari dole de mari wadé larme se yaari Sulaiman do habbay ma joni tactique de guerre qur'an wadi jangude do bilqisu no formade fi arango Sulaiman hududa do yari du wi patron mi joni be letero fi be armade be hewti Sulaiman ni nano gede te si be araye ngacce min tigi mi yaata o mi nodda yo o liye mi pirudude o acce mi nodda mo ka Allah mi nodda mo e tawhid on ngari dum do kadde jangi do politique mona na ko ka o li ya dara de yenna goddo memmina piro hakkunde ma makko jodo di e makko yewtaama Sulaiman ko ruwadi
bay o fokkiti Bilqisu nani dum Bilqisu inni o way habbe nimmi ya yo ko do Allah nangi Bilqisu Bilqisu hormi wi no yaade dara taw ko hombo woni o kullankum wonkum komaade do wi'a ya sujjana Allah tattula sujjana nani andi mo hori ala ko wala utina min kulli shay o fokkiti nato gol sham ka pale annabi Sulaiman bayo hewti daleti je den ko wada ko gila ka porta e wala hewti gol ka escalier di ko don go paniki ko natari to ka de parler di o chobi hasibat ha lujjatan wa kashafat an saqaiha ka hore daleti je sikki ko hore didere ndiya go dari o watti nyoraade joni mo nyoraabe e patro cipide robo ko non lami o tawirto o yacce o tammi bugu be ni ko ri nayi ndiya dari do ko hore karo je won ko yi he a do itay suudu wa ini mi anda lan do ko honno wa oita kono bawo hewti kanko Sulaiman be wadi tinde tasande daa ha Sulaiman ila al-islam fa qabilat Sulaiman goddi mo faade islam o jabi Allah tabaarak taala yeti e wonde Bilqisu wi wa aslamtu ma Sulaiman lillahi rabbil alamin ashahid e ko yewti en kondo ko fala e kaptu ko yewtere den Bilqisu wi no aslamtu misjuldi aslamtu mi woni juldo ma Sulaiman woni de Sulaiman lillahi wa nabi Allah rabbil alamin jeedo windere den mi sujjata nani hande kede Sulaiman ayi ki kayata ki wakilare wadi kawadare okay jonno ko ko Allah okki be do fu ha lambe be silmini lambe accana no be wore leedi Allah ni ko dum Allah addi fewdo lelado meden Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam o yeti en e ko jonni nelado ko jangen feewi en kon ko wiyete qur'ana kon o wi wala tamutunna illa wa antum muslimuna awa onon kadi o taw mayu sanne sanne sinara ko jumbe ko dum hande wadde so tayen fami yotere be bay naye lappu go isaji ma wawi dire do e taw baya na ke di ma o do wawi hada na do dabbu de ko dum tin de ge yotere ni ko fejji do ko man naam ko en jangu islam naam go didi man aidan tobe kadi ko yen noddan islam tati woni munni dere hawjaade si Sulaiman hawju no marsata ko taa ko doy doy o yaani idan islam ngalawi wala tamutuna illa wa antum muslimun o jetti annabaajo meede mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam o wadi mo patron tagumu laysa kal mukhtari fil bashari wa huwa milul fuhadi nelaado sallallahu alaihi wasallam ko tew berde e darde ko tew ko wolete ko o tew jokkete kanko nelaado sallallahu alaihi wasallam ko tew gomdinte do bi mana mo yeddetaake ko dum wadi karamo ko be aqida be be wanditi en be yete ko mo woni nelaado men be maki Muhammad rasulullah ta'atuhu wajibu wa tasdiquhu kadhalika wa laysa alaykum an ta'budu allaha illa bima shara o do doftagol mo no waddi on wodagol ko hadi on ko no waddi on gongingol mo no waddi on hana na on kadi kadi bidon Allah sina ko rewiri Allah sabu sifa makko Allah itagum ko o tew hunduko Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam sitawi de mari wano be hede mari wano qur'an hede mari wano julde waqtuji joyi hede mari wano korka hede mari de mari dido fofo nade di aljanna en haawi ke ko Allah jonni goddo go o waawari jogitaade hada en hebi haddi Allah tagi jinna o okki jinnaaji din o tagi taw malaika o okki malaika haddi o kaari be faale malaika o ka haddi o ka ka faale o tagi jinna okki be faale o okki jinna faale o kaari di haddi o tagi ene bibbe adama ben o fawani en didi kala ko okki malaika ko o okki ko fanni malaika o okki jinna o okki o hawti dinani o fawi en landitede honnum gurdam men dan ko min jangude ngande kalamiyatu ibnu taymiya ka dawra
wonde likulli hayyin aqilin likulli hayyin aqilin fi qabrihi amalu yugarinuhu hunaka wa yus'alu kala ne do wuru do mo alla okki haqqil haqqil makko bonari ha woni helli faado ka yenande makko bandidete golleji makko din o landite fi majji idan ko yen daru ko mujjira bay nyande go e maye pulam janan do ko do ni maye mayi ay ko golli ko ko do ni mayi mayi ko golli ko enen golle men den en tumodire ka kabru en tumodire ka hasbore ka mawqif landito den fi ngurna men dan dan fo e majjam nema di ko Allah hokke ko fo o landito en fi mudum summa la tusaluna yawma idin anil nahim lela salamaka ne sahaba be antum sa'iluna yon heewi landade piji piji yon kadi ko landetebe la tusaluna o landitete ngurdan dan e wada kontrandi majjan hanani ko ye moddina hakkune men yalla modja hakkune men e hore men modja hakkune men e tagu Allah bu modja hada wa islam ko do islam gobbe be ko buri dum joni non mi sakkito rayotere de hun dum nibbi me tongi seeda yotugo do ko e hala kadi nyandu de hande nokkure men novela on tigi be sangare ji novela dum sago mun toujours e yide se yidi kadi e boyde kono fere ala kodo ko tiawa idan haray no wayno ra non kadi ko non wayni torte sa wi be ngure de mi hewti faddi jango si ari faddi jango de ngandi ko buri ko ngata waye ngerme tiude den kadi ko hasi kon kadi bonnay di na tampina juldo o hewti kam mun tay be